tay do modi ande jodi mo saligi ko hibbade tun dianda bindi ma no ki kuleli do o ay o sume do ben la gondo sin ayo non onon futa non bawdan tonje ko min kala meeda yugol lundo ron gandi min ko musikam onon kala ne beltudon ko yam jano dum tagi hen saha wiida ha beldo sabu son dinde min on toña mbado mon ko mi dendi mon ni dum do min ko lewru dari ko hikki mi meeda wadde ni ko hande tan to hande na ngel wuli kadi hiccan hejjay abi sabu wadda wadi mi gay mi wula ni wadi mi la wuri so yara sandi anda ala har me mon jeedi mi yaray min ko dum waye har me jeedi mi yaray ko na do wada ko do wada mi andi de kam mi kam so wonno dendira mo ko be rudir kam mi mayi kon hay goro on nangara o ngana dindirawo mi yagela ngana dindirawo walla ngandi gordo be namdam inde won ko jimmi yewtan seeda ali ari o mi yidi mi jawgal biwo mi non yow pam yewde modo onon fo wonde miñiraaba kon helifaaba bat foti yewtude modo gila den non bar wade berdi didi wari do gila balde nyanden berdi baran non dum hadi mi hala jam dede o wi dewgal wi da kad lewu korko ko pomdo dimi non yami halan kala hen mijo ma ala sam non no wayni mi halanta dum alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin laabi tati hey sabu dum do ko kala mi yidi no nangi dum ko koyi sabu am ada andi tigi debbo kala ko wawi dañ kala ko no wawi fodde duubi do wawi hebde fof so tawi ala gorko hay gorko tattama fodde makko kadi dum do mari non nandi dum ko koyi sabu am edum musma ko jodda ala gorko ko bene ngar han bene jaha ete kala jiddo memdema ko don rewata memma hande non so en jodima a hanni kam dum do min bawna wiida alhamdulillah kadi mo biira o mer andimo ali Allah ne waddi min kemin musidde hay sinno non min wona gijiraabe kemin musidde ali ko kongo yidma o yidi ma hero dewgal min de biamu alhamdulillah rab mo wala mo de welti sabu ali ene julli ene nundi ene andi hakke nabbe dum do dal yo Allah yettude me dow jam tan anani Mariam de modiya ko be wonda nan de semenani ko kala peddo ku do fof Sone no tebe de yawai kam seriye tebe de yawai kam ni chaque fois tebe de fenat kam chaque jour som tuti mo marchandise am ko ni boy addanta kam harisam rutte kadi yonode kadi lubal kadi eno fenam o wona bandiraw billahi o andi o wona bandiraw ko min laminnamo wallahi ko min jippintum mi yeneraɗo horam ni mais mo wonde wona bande ko kaso farno mom sala jabi jarambar hirndo horam dande non jodi la wawi ataya
joni mi wawi dem ko lattaye dey dafa yataye mona araye tan noon mari gorko urat seeɗa aɗa haɓɓa gali wonam gorko goram ko min wi o waɗende yo wat ndes yo joƴƴin ha ankama andam beele mo debbo tan haydara tan debbo ma o elli andu andi noon enen ɗiɗen ɓoyta ala siw kaso hande ko sabar ɓe falala mi yiya cow ande ko sabar yo wulta ana nanguitta koye gali tan ala haydara hay mbeeco o haddota gorko ma Koorka ko ñalawma e jamman ay jamum korowo eyyi ñalama ko reedu nu hoorata jamma o ko terɗe ɗe koorata tan elle tan ko debbo tan gorko tan gonduɗa an kam a joga hi debbo an ko min jeeyi walla an jeeyi eyyi jajatullahi min de somi dañi joni la wawi ataday cuuray mi sooda gali mi sooda mbeeco mi sooda joɗo dede hersam seeɗa joni la wawi atta nan joni mi defayata e moƴƴa fuuta hewaɗa wi ara e noon ganda ara e troisiéme ko ɓeyde ɗon kom mi wawi nata e hande de kadi ne wuli de Koorka noon ene ɓuuri wiyeede nana gasa nangue ene ɓeydo wulde ƴeew ɗeɗo balɗe tan gulle kino wayni ha subaka hay ñallomo ñalɗani taw wa aleykum salam ɗum wona rabata aɗa selli mbaɗa e tampere machallah bisimilla ma arga e seeɗa mi namdoma seeɗa tan jam ɓolo an kay ko jam tan neɗɗo noddirtoma wallahi ya fini mawɗum alhamdulillah jam tanni mbaɗa e golle ko mawɗum alhamdulillah mbaɗa e darde ko mawɗum nene mi ɓooyi ñogdemo noon mi yettinma ɗum hannde mi ɓooyi wiide an ka jambar mi ɓooyi wiide an aɗa welimi aɗa yooɗimi aɗa ngo tagi no mbaɗa yidde golle ni e no mbaɗa wawde liggade ni e suusde liggey ni saabu rewɓe wonɓe ɗo en ɓe foof mi ƴeewi hono ma yidde hoorema mi yaani ka gollotoɗo a yewani hay hunde kadi a ƴeewani hay goto an ko liggey ma tan toppitɗa ɗum tagui mi ɓooyi ñogdeme ngal ɗo ballal no moɗima Allah ya jokku golle ayde paɗa koyngal ma ɗo ko ɗon tan jokku golle de neɗɗo sa yiiɗa yawede a gollat ete an aɗani hen eyyi nde tawno kaw silla ala min kam sa waɗa ni mbiya ham silla saabu mi yiiɗa gacce gona hakkude men wiyam silla tan ala hay caɗele goto ala caɗele maɗani aɗa neehi kono sa wiyam silla ɗum ne welami wiyam silla tan ay gacce gore ngala hen eyyi silla eyyi aɗa andi minen min ngala so wona liggey nene ala ɗo baba ala ɗo ayi koye miñiraguel abou tan gondumi c'est normal mi liggo mi immo mi daro nde tawno so caali so ala calɗi rek ya waɗa yande ko ɗum gañanmi hen ko ɗum tahi à chaque fois mbeɗa wona e activité ji mbeɗa yaha mbeɗa arta mbeɗa yana mbeɗa immito fof tan ko yidde yo galle o daro mais wona haydara kadi ko noon aussi debbo kam ala so wona hoore ko noon tinoɗa kadi abou migno o justement konko ala ko haalanma abou ala ko haalanma mi teskitaki de konko fonno yettindema nenal ala nelal ngal o yettinema an nelal ala mi yettinani nelal o yettinani so yettino tan tawno ko te kongo heeɓi dossier ko ɓooyi won dossier ɗi o heeɓi ko ɓooyi on foti yettindema ɗum dossier ji holɗum ko financement eyyi won ONG garɗo ɗo henne ene waɗa financé sukaɓe rewɓe dariɓe dadiɓe mataw de eyyi mi tinani o tinini amon foti suudemi ɗum ala maro so a yettindema tan ala no wayni taw ko jejjiɗo kono somi yettima galle joni mami namdomo so Allah eyyi namdomo hay caɗele namdomo eyyi mbaɗa andi o forata tan ko yejjide hakkille cukalel jogui wallahi namdomo on dossier so yettimama ne moƴƴi ha maayi mbeytane jaam ene moƴƴe e golle ma ni jarama silla haalano yettino te o mana no wayni ko o tan woni debbam wallahi o woni debbam min nde ɓerde mi anda holto koccu mene neɗɗo hocci joddo e ma ni pota wiide mbaɗa yinma mbaɗa yiɗanma hooram aɗa haalduma ala pucce pajaji hol financement ji min yiiɗi wadde mo financé woni tapet